Addani ɓinngawal lottirgal ngal. Wondir kamil si Allah yattane. Addani ɓinngawal ngal. Yo ɓe lummin, addi ɓinngawal ngal. Gonga ma. Illallah Mamadou. Anndi ko ɓe wi'i en ko, ko ɓe wi'i kon ko en, nder ga si Allah. Ko ɓe wi'i kon ko en keku. Ko ɗo ɓe hooroto, yo ɓe ar ɓe lummin. Haade yiide. Na wela na, ila ngañi ma ɗa ñila, kono ɗen, ene. Ok. Ko fii ko holluɗon lan kon fof moɗon. Ko yewtuɗon lan kon fii hotugol mon ngol. Welima. E in ɗon ko yo mi artir Bowale Samba. On taw ɓeɗo kadi min yewti. Mais ɓay min yewti, hari min ko mi inni ɓe, ko ɓe heɓali solution mum kon haa ɓe yii mi addi jo gollo nder ɗo, nawo nder ɗo ɓen talan ɓe heɓani lan solution. On faami? Parce que fappu ko kamɓe waɗi. Donc ɗo noon jooni, Samba e Boowal, ko Samba tu wawata artude nder ɗo. Fii honɗum? Ɓee ɗiɗo ɓe wi'i lan, ɓay ko sabu lootugol suudu e uppugol conci, mi addiri o ɗa, ɓe waaway sardaade, ɓe kontina, ɓe golla haa moƴƴa. On faami? E jooni noon kadi, ɓe duwa faamude piiwu ngootum. Kamɓe tigi, si ɓe heɓi hakkil, debbo, hay si tawi moodi ma ƴetti golloowo, mais suudu moodi ma ndu, conci moodi ma ɗi, wallahi ɗum ɗon, sa acciri ɗum ɗon goɗɗo. Yimɓe ɓen si ari, ko ande bombe. Jon galle no duwa duwaade. Jon galle duwoto. So inni yo Allah waɗu barke kala hoppuɗo ɗo, na golloowo barkata. Ko Allah waɗu barke kala lootuɗo ɗo. Allah waɗu barke kala an tawi hawri an ko ɗum ɗa tun ko fijiri ko mewdi ma tun waawuɗa. Na ɗum. Min mi jannano o ɓiɗɗo an, hatta gayni tono. Voilà. Kono ko ɓay o arde muso ɗum anni. Samba ɗo. Goɗɗo gollanay moodi mum. Fiya moodi ma duwano ma. Samba ɗo. Samba ɗo. Mi fenanta on. So wilan ƴetti Samba joƴƴini mo ko dambugal cour ɗo, na sabu fii bandi dey. Parce que si ko fii bandi kam ɓe waray lan. Ɓay ko hay colu memi bafal ngal Samba ɓe wartade. Ɓe ɗo fof yonay lan seede ka nder cour ga. On faami? Mais ko on tun ɓe ɗiɗo, mi fenanta on. Mi hoola. Si mi Dare taw, hersa. Ta faaro moodi ma yeeso. Non, non, hersa. Ko an tun mi woni wattande hila. Sikka ɓiɗɗo an ono dari ɗo ala wadde ni ka. An kon ɗum waɗan ɗa mema feesji israɓe an ɗin. A, moodi. He, he. Acca to yette famude. O, we. Faami. Samba, si mi addi mo, mi acci mo ka nder cour ɗo. Ɓe hay gooto maɓɓe mara droit yaltugol ka suudu ka. Si ɓe mari yaltugol ma yahugol sooda goɗɗum, tan ke lan ga ɓe wayno lan. Mais si mi ala ga, goɗɗo feƴƴataake dambugal. Hay si ko hombo tigi de kamɓe ɗo. Est-ce qu'on faami? O tigi waawa haylaade wo. Ɓay ko waɗi kon yejjitaaka. Donc, ko noon mi faala en hollitanan ɓe. Onon kadi ɓa Allah waɗi haray wi ɗum ɗon. Ella ala miɗo yawde min nodda koto Samba. Samba ara. Haray onon kadi prépare min mi subaka buuson. Tuye, tuye men buusu, taw o happano men. Nani? En fotti, an hatta wolana baabe ma, min oɗo kam men nani. Joni en fotti. Menen. Haala no ɗuuɗi e o fannu. Enen wano kun haala on ɗo ko ma darnun en fof ndaari, hiɗen darori wa darnun. Na an, na enen. Mo mooɓi buy he. Si a heɓi yimɓe ɓengure ɗo, koye njelo won ɗo, maayeji jelu won ɗo. Joni, Monsieur Dramé, yalla, mi haalna e baabe ngal, na? Yow, haalna baabe ma. Nani? Yo kettu no hootira. So, si tawi coñce ɗin no tuuni, a huppay. Monsieur Dramé men nani. O ɓiɗɗo an ko woli ko. Wondema Sonko no ɗuuɗi ñande wo, hina kanko. Sa heɓi ɓenguli nayi, ɓiɓɓe 10. Ko ɓiɓɓe ko sape woni 14 ka. Hey, arɗo baaba. Baaba woni la rongi la faala. A nani, joni men nani. Hein? Yay ɓuttuno ɓernde mo, faal mo on waɗay woni. O yiya hay goye woni. Mi waɗa ko mum. Baabe. O, oye, o, oye. Anne mi ne'ima han a janɗi, joni an kay ko ya ne an. Na ɗum ɗum. Ne a ɓiɗɗo ma, jomba nene makko taw. Dankoɗa ɗo waɗa sariyaji sattuɗi. Ha heɓa ɓiɗɗo, sa heɓi ɓiɗɗo on ɗon kadi janɗi. Ko yo neye. Joni noon kandu Allah neyde. Si mi bonni na an duwata wiide baaba accu. Si mi ala ɗo, joni no en wonda, ko hombo ne'ata lan? Joni noon ko bonnere jande ni. Esiraɓe ma haaɓima. Esiraɓe ma si haaɓima ko ya yahu. No mi Baabe o mi wawanta on, esira, moodi a ronki on ɗo. E ɗum ko foti ko men, yaw men hiwro, mina yo ɓe innu ɓe haaɓi on. Ha. Dimmo de hiɗa hersa. Joni noon ndaare no sentoro ɗo. Ɓay o ɗa kam Joni ndaare fandar ndi. E ɗum ɗon ella lay ɗon anndi ko fii mooɗon mi jooɗani. Fanda anndi. Bon, ɗo jooni, min mi noddi Jaaja Marama, mi yewti, a faami. Haray ko mi faala taw, ɗa waawi yawde yiltito taw. Est-ce que a faami? No wona woniro toujours ko haalduɗen kon bonata. Kono ba haray ɗe balɗe ɗo no woodi ka mi duwa yawde. La anndi si mi yahi tun mi accidi ma e ɓee ɗo ɗo, ñande ɓe ko problème. Est-ce que a faami? Jooni yaw taw. Sa hewti kadi a tawi Jaaja ma, a inna min ni yo noddan, min yewta. Min ɓeyda yewtugol moƴƴa kadi e tawde ma fii ya annde. Est-ce que a faami? Jooni problème alaa, patron. Min ɗo ko tawɗo wo mi sikki ɗo mi waɗaali ga ko boni ka. Mi waɗaali goɗɗum ko tawata on seytinay ka. Pellet. Awa, min ɗo problème alaa. Jooni nde wonɗon prêt wo, on anndinay Jaajan. Si mi yehi mi yewta e mo si Allah jaɓi non. Awa. Min gacce wo alaa toon. Mi sikki min kadi ara seytinanala. Ii, wallahi mi seytina. Ɓay lan suti situation o. Anndi goɗɗo yiyay ko hollaaka. Jooni mi faami ɗum ɗo non. Ok. Ɓay mi hiɗata wonugol sombo yon haɓidu e ɓeynguuli mon ɗi. So tawi ko ɗum ɗon haɗata haɓon, na ella mi yahay. Voilà, yes, I am. Voilà. Moi, je suis revenu dans la maison de mon patron. Longue vie à tout le monde, à tout le monde, à même moi. Ouais, longue vie à moi, parce que je vais, il est travaillé. Patron, tawi go wata wonde ɓaawa ngai. Retour dans la maison, on va travailler, on va travailler. Eh, nouveau flow. Maintenant, ici, personne ne sort, personne ne rentre. Sinon, je vais railler le type. Même si à Côte d'Ivoire, on me connaît là-bas, parce que j'ai parlé français original. Les Ivoiriens me connaissent. Voilà. Original. Les Ivoiriens me connaissent. Kanko to neɗɗo o bruit ɗo ka yaasi to. Ah, en tout cas, kanko to woni ka yaasi to. Aɗa yeccita maron ito koƴe to. Wankina no haanira. C'est comme ça que ça marche. Samba. Voilà. Samba. Ari. Arga. Mi sikkuɗa anndi jikku ko jokke ka. Han? Ok. Ɓay pellet ko wonirɗa ka nder kuuru ɗo. Mi wolaniima ko sonko ngon ko bruit o woni mi yiɗa nande ka nder kuuru ga. Ko si a nani goɗɗo no sonka nder ga, ko yawi yon tigi deƴƴu ɗo na ko sonkete. Est-ce que a faami? Ɓay non hannde miɗo nande ɗo haalaaji ɗon a lappugol ɗin ɗo a sikkama ko on 10 woni ka nder kuuru ga, ka nder tande ga. Han? Eh, patron, mi faami, watta he. Patron, mi welti, onon ngari, on anndi si goɗɗo weltike. C'est comme ça, mi welti, yo yaafe, yaafe. Si a yi mi ƴettima ɗo, mi addima, ko sabu ɓe gagoy. Parce que min on kan ka lannidi en, on anndi aɗa lannidi en. Ta lannuɗen non, patron. Ok. Si a anndi a waaway wonde ɗo, siiva ko innoɗa ya waɗu kon ka nder kuuru ga wonu. Si tawi na ɗum ɗon, ɗo e juutinde, hara ya tammo. He, toon, yaar toon, patron. Lanni, je vais gérer tout le monde. Personne ne sort, ne rentre. Mi waɗa e piiji ko faalɗon ko. Lanni, ici, c'est clôturé. Ah, ah. Watta ngilla nani? Ah. A faami? Oui. Yo. Direct, j'ai parti. Ɗum tun joƴƴini men ɗo. E men waynike ka juulirde ɗo, ɓe wulli han. Buy lanndi si ko Fatunde. Mais ni na Fatunde ko menen julɓe, kawtal ɓe mon ɓen woni hootude. Ɓay koɗo kanko koɗo ko caawa. Alaa ko monani koɗo. Hein? Si goɗɗo no wiide menen men haaɓiima, an kadi a hootitoye kono, alhamdulillahi, buy wulli. Si ɓe lanndike on, so on waawi yarlaade, wiyon na Fatunde ko yurmeendi. Hii. Jooni aray, e kii kala no jonnita haala kan. E, on anndi ɗo, siraaɓe? Naam. Ko goonga, mi wayntike. Min hoote o. Kono, e, ɓay ko en laaɓoti, e, mi yewta on. Naam. Faami? E, min on ɗo, mi fenanta on. Ɗo nii ni, si mi iwii ɗo nii ni, mi hooti ton. Alaa ka mi won.